Jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, diniral jamma vela. En garti hande jokkude ɗo yewtere nde gonnuɗen e dow mum, fewrude Almami Abdoul Gadiri Kane. En mbi Almami Abdoul ari hoɗi cilon hono no yimɓe Fuutankoɓe mbirnomo ni. Fuɗɗi omo haɓa e deniyankoɓe ɓe waali jantan. O yamiri ceerno Bayla Sow hono ceerno Bayla Perejo mo Hawre yo ar jogo armé hoɗa ɗo guumal ɗo kampa ɗon beele ina reena juude wonde ɗon nde, beele kadi hadde deniyankoɓe taccude maayo ngo. Ceerno Bayla ko ɗon kisa wara ɗo guumal ɗo, to wi ko yimɓe Suli Boubou Gaysiri mbarimo. Nde Almami Abdoul tini ɗum, neldi hokkunu mawngu yo yaa yane maɓɓe. ɓen jeehi jani e maɓɓe, jofti mbari Suli Boubou Gaysiri. ɗum kay en kaalino ɗum nde kalanɗen histoire deniyankoɓe ɓe. Almami Abdoul woni cilon duuɓi 23. liiduɓe beltaki e garal Almami Abdoul ɗo ciloñ ɗo. ɓe mbi gila Almami Abdoul naati wuro ngo fayida mabɓe ustima, ɓe natti jogade laamu. ɓe mbatti wiide Almami Abdoul, an kam mate ala to jeyɗa e Fouta, aɗa foti jogade wuro ma e Fouta, ko hadma hodde wuro ma. on saaha ko how liiduɓe gonnoɗo ɗon o ceerno Molle on ɗon saaha kanko e Almami Abdoul ɓe beldama. woddiri Allah towɗo waɗi goto e kana hanɓe famille Elimane Coɗay wari hoore. ɓe cuuɗi ɗum Almami Abdoul. ɓe ƴeewi tan wadde maslaha hakkude mabɓe famille Barɗo e Baraɗo, beele ɓe guitta idde tan Almami Abdoul wasa tinde. nde tawno eɓe gandi kala nde Almami Abdoul tini, Barɗo ko barteteɗo tan. nde Almami Abdoul nani ɗum, Almami Abdoul mo ganduɗa gueɗe mum foof acci koye Allah towɗo. Almami Abdoul mo hulani hay goto, hulani hay hunde, hulani felore, tawde kay ko ñawde sari Allah o hulani hen hay hunde, o hulani hen felore. nde o nani ɗum tan o waddi pucci makko o tini Coɗay. nde o ari tan o wi yo sari Allah o ñaawe. ñaawo one wi tawde ko Elimane Coɗay suuɗi wargo ngo, kuugal ina foti fawede dow makko. tan goto e Coɗay naaɓe wi kala piiɗo Elimane Coɗay komi baro ɗum. kono Almami Abdoul yamiri yo Elimane Coɗay fiye. nde piyowo fi Elimane Coɗay, Coɗay naaji binoɗo piiɗo mo foof komi baro ɗum o felli piyannoɗo Elimane Coɗay o wari mo ɗon e ɗon. hankadi ɗum wonti hare jinjintere hewɓe e hohoɓe nokku o woni haɓade Almami Abdoul. Cheikh Moussa limtiɓe ɗon inde mabɓe kamɓe foof, eɓe jinga Almami Abdoul eɓe kaɓo ɗum beele Almami Abdoul yalta wuro ngo. ko caggal ndeɗo haare Almami Abdoul ummi cilon faati Koɓillo. Koɓillo o woni ɗon duuɓi 7 wiyama ene manki ɗum. o woni ɗon hande o riwa Fouta o waroya Gori. ma en kaaloy ɗum so eɗen kaala histoire ɓondu. Cheikh Moussa Camara heɓɓiti wi mi anda noon caggal nden ɗon haare beele yimɓe Coɗay naaɓe ɓe dokkiri Almami Abdoul barnoɗo hoore o walla. kala mon ganduɗo histoire o to joofoyi yo haalan min ɓeyda ɗum e deftere he.
almami Abdoul ko neɗɗo pelliɗɗo. on nanino ñalawma goto wonde aynaɓe safalɓe jani aynaɓe ɓaleɓe to wiire hoore wendu. hoore wendu woni koye nder rewo ene tollodiri e Demet, Sinthiou Dangde walla Ndormbos. wiyama hoore wendu adan wiyeteno ko Guimi Sara Eleka. hakkude wuro ngo e maayo ngo ine yarine koyɗe fodde balɗe 3. nde almami Abdoul nani kabaru o wi holi hamme hol hoore wendu. ɗum wonti pularal ngal nantan en haale ngal ko ɗum adduno ɗum ñande hen. hamme to amen walla to men enen fulɓe cabaru gorko fof mo en ganda inde mum mbiren ɗum ko hamme. so tawi kadi ko cabaru debbo en ganda inde mum mbiren ɗum ko Fatuma. wadde holko almami Abdoul yiɗi wiide, holi hamme holi hewre wendu, almami yiɗi wiide tan holi ko cabaru ƴeftanta ko jeeya. ni woni almami Abdoul neldi toon kono hooli yimɓe mabɓe, heɓti jawdi mabɓe, tahi yimɓe mabɓe. almami Abdoul kadi neldino kono ngonngu yo haɓɓe safalɓe wonnoɓe to wiire Falokoli, ɓenne kadi ne tampina toon yimɓe. Falokoli woni ko Sara Guiraye. ngun konu ardino ɗum ko biyeteɗo Bocar Sidiki, on ko ɓi ceerno Mamoudou Ali Racine. koye nden walde o warno. almami Abdoul kadi haɓino e Aliyel Kowri, mawɗo awlad Daman. ɗum wonno koye hitande 1955 fergo, ina hawra e 1785-1786. fooliɓe e hare nde o nawi taballeji mabɓe Fuuta. adan Fuutankoɓe gandano taballeji, ɓe gandi tan ko howɗi Togosi. e nden haare Tafsiru Bokelli barmi hen o nota Diabo. barmande ɗe gabbirimo ko toon o sanki o rutti e joomiko caggal barmande ɗe. Tafsiru Amadou Hammad wan mo Kanel on saaha omo lurodirno e almami Abdoul. nde o lurodiri almami Abdoul yaltinimo Kanel o fayi Mbumba Jeeri. nde almami rewi Mbumba ene haɓo e Eliyel Kowri nde, Tafsiru Amadou Hammad wan yiɗino yande makko. Fuutankoɓe mbi almami oto haaɓe makko, nden kay ɗeɓata waade tan comme no lowɗo fetel mum ene fello e ñiiwa, hawra e wojere fella ɗum kay ala ko nafata. woni a waasi kure ma, nde wonno wona ɗum umminno ma. ɓe mbi ɓuri moƴƴude tan ko mbiyamo yo ardu konungu, kanko yiɗi tan ko ardade. sa wimo yo ardu tan maw jam, hankadi ma jam makko daña. ko ni woni almami Abdoul wi yo ardu konungu, ko kanko ardino konungu ñande hen. kanko ne o barmi toon o rutti Mbumba, ko toon o rutti e joomiko. lefol almameɓe duumima tuggude hitande 1976 ha hitande 1981 saaha mo jimadi Toubakiri naati Dinguinal o. ɓe laamimo duuɓi 105. kono lefol almameɓe fof no diidorino koye saaha almami Abdoul Kadir Kane ɓuri teskinde. koye laamu makko jeeygu Fuutankoɓe darti. e saaha deniyankoɓe tubakoɓe joɗinoɓe to Ndar
ina natanno e nder Fuuta ngam somade yimɓe ina jeewe. Nde o fiila kanko Almami Abdoul Gadiri o windi ɓatade fewde e gouverneur gonnoɗo on saaha to Ndar ina wiye Blanso. ɓataki o ko ni lelori: jeygu julɓe e nder reedu Fuuta ɗo woɗɗi hen e ɗo ɓatti worti hankkadi ko yewti dokko. jinmi ko ya faam ɗoftoɗa wasa wadde rewam kaɓniɗam. Blanso windirimo kañumne wonde jaaɓi. ni woni ɓe ciifodiri ngal nanodiral e hitande 1985. saabu noon no wasdemo hoolade fimde tubakoɓe, Almami Abdoul Gadiri waɗi neɗɗo mum ene jiya mboolo yo sunno laaɗe mabɓe kala nde ɗe ngari salde teɓigol. ɓe on ƴeew tawi ala ko sorna hen ngam yeeyoyede, tawi ala yimɓe sornaɓe toon. on wiyeteno alkati mboolo. tubakoɓe ɓooyani ɗoftade nden fimde, ɓooyani ɗoftade ngal kuulal, ngal nanodiral ɓe ɓooyani ɗoftade ɗum. nde o tini ɗum kanko Almami Abdoul Gadiri kan o windiri kadi ɓatake goɗɗo e hitande 1989 oɗo ɓatake. o wi: mi winomo e ɓatake mo gaduno wonde mi yiiɗa nantude wonde julɓe guittama e nder reedu Fuuta ina jeewiye, wona to woɗɗi wona to ɓadi, worti ko ɓenni. en ciifodirino e ngal nanodiral e hitande 1985. kono joni a yeɓɓi ngal dosgal. eko ɓuri raɓɓidde andu so yimɓe ma garti ko mayde waɗere coy wonani ɗumen gayi. Almami Abdoul Gadiri ko gorko tiɗɗo wonno, cembolinɗo, cuusɗo, nunɗuɗo, kewɗo gandal, pertuɗo hakkille, jiɗɗo potal, focciɗo e ñawore. dewo Allah goto mo tampata, kewɗo jurum, gañɗo toñangue. ɗi jikkuji koɗi ñiɗɗi e Almami Abdoul ha tuba goto ina wiye Baron Rosé sifimomo dewo Allah losni ɗum. yogo hen ina cifomo ha nandinamo e tubakoɓe ɓeɓe cettini dewe Allah e kulol mumen Allah wonɓe nder diine Isa. neɗɗo jattiniɗo tigui rigui denɗo kisal gendi mum e ɓesgu mum. yimɓe kala o fonduno e yeeso ñawore, galo e basɗo poti e yeeso makko. so ñawore heedi ala o ko ɓi moƴƴo, walla o ko lamɗo, walla o ko dofolo. keɗɗo e gonga heeɓo gonga mum, keɗɗo e fenade rewne lawol. joni noon en gartat seeɗa tan sehilagal Almami Abdoul e beydani en hono safalɓe. Cheikh Moussa Camara wi Allah hokkino Almami Abdoul ɓolgu e dow awlad Ahmad min Daman. gando goto capato mawɗo ina wiye Zakani wol Bouna yimi Almami Abdoul. yimorimo dani ngol ɗo jimol. Zakani wi: mi yetti Allah tagɗo en o, saabu dokke mawɗe ɗe o rokki en ɗe. yo jaam e kisal gon e ɓurɗo windere, ɓurɗo tagore nde fof, jogiiɗo gande ɗe fof, on woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. mbiɗe ñaago Allah yo yaafo Abdoul Gadiri dendagal bakkuji muɗum. on Almami Abdoul woni lamɗo jontaɗo. mbiɗe ñaagui Allah yo Allah ɗowmo e lawol mum peewal. mbiɗe ñaagui Allah yo Allah wondu e makko dendagal gurdam makko fof. mon maccuɓe Allah, onon fof mballe kam wiide amina sibu gommi koye duwonade imam o. sibu duwonade imam o hon Almami Abdoul ko duwonade dendagal julɓe.
wadde paame ko kalanmi ko. Allah ina wela golle makko kanko almami Abdoul. Allah ina wela anniyaji makko kanko almami Abdoul. Allah ina wela konngudi makko kanko almami Abdoul. O wi almami Abdoul yani e ɓen dahi ɗumen caggal nde lewru gorka ndu ɓenni e hey mon iwdi sam e iwdi sem jaɓe wonde sariya mo almami Abdoul waɗata o golle ɗe fof ko pewde nde o yani e ɓen ɗon yimɓe damani en ɓe paami hankadi wonde wodani ɓe tan ko ɓosde kono to ɓe goni ɗo ɓe mbawa wonde ɗo hankadi. Kono lamɗo mabɓe o wino de nde ñippi tillisaji mum de hay goto ñippittaɗi, kono nde almami Abdoul serti e makko nde ɗi gilli. O wi wallam ittanam musallaji ɓernde ya an almami mo ganduɗa ka moliɗo e Allah, waɗam yeeso heddiɓe ɓe ɓandam noon ina losi hande o sibu ñaw. Ɓe jam e kisal gonne ɓurɗo windere annabi sallllahu alayhi wa sallam. Amin. wiyama wol buna ko goto e sehilaɓe makko ɓurɓe tiddemo kanko almami Abdoul. On ina heewi arde salmindemo kanko almami ɗo cilon ɗo, ko Allah noon ɓuri andude. E sehilaɓe makko safalɓe ina wodno hen kadi gandu goɗɗo mawɗo kormaɗo ina wiye Sidi Mouhammad, ina andira Algalawi. On meeɗi arde hoɗade almami Abdoul. Nde o yiɗi hodde almami Abdoul noddi Siré Hassan Touré, on wonno kolaɗo kuuɓal mum. O wi on omo yiɗi on windanamo ɓatake beele omo totta sehil makko gando o kettinaɗo. Ko ni ɓatake o wayi: bismillahir rahmanir rahim. Yo Allah juul e kohowo men annabi sallallahu alayhi wa sallam. Jettode godani tan ko Allah goto, ko kanko tan woni caso woni yiiɓo ha bata. Ɓe jam e kisal gon e on mo ganduɗa caggal mum annabi goɗɗo arara. Ummade noon e lamɗo julɓe Cheikh Abdoul Gadiri, fewde e mon onon jogorɓe jangude leetero. Woni ko on qaadi en, woni ko on mofti en, woni ko on jagorde, woni ko on jomen gure en, gila cilon ha hoore fonde. Onon yirlaɓe, onon gollere naɓe, onon hayre naɓe, onon hoɗɓe e nder leydi he walla e dande maayo ngo, ko wayno Duguel en, ko wayno Kasga en, onon Walalde naɓe, onon halayɓe, ha yeehi to wiyete Idi Wajum, onon Halwar naɓe, onon Jama naɓe, onon Waha naɓe woni Mboyo, onon Maw naɓe woni Donnayi, onon Gasba naɓe, onon Duye naɓe, ha yetti Jalmat e ko nandi hen. Mbiɗa andina on tan joguiɗo lettere ko Cheikh meɗen Mouhammadou Algalawi. Onon fof mo rewi to moɗon, toppituɗemo kanko e ɓesgu makko, jabboɗemo, bisboɗemo, teddinemo ha nde o tacci maayo ngo fof. Onon wonɓe e dande maayo ngo, so tawi omo yiɗi taccude, taccinemo maayo ngo, oto jomneɗemo hay batte, hay batte oto ƴefte makko. Jabɗo nden ɗon yamirore, Allah ma yoɓ ɗum joddi moƴƴiri.
onon saliɓe nden ɗon yamirore ko onon e koye mon. Allah kam ene jogii jeyaɓe moƴƴuɓe. Mi salmini on. windi lettere o ko Siré ɓi Alhasan ɓi Al Amin e yamirore lamɗo julɓe Almami Abdoul Qadir. Almami ɓeydi hen, onon fof jomen guri en, to cheikh o rewi ɗo oɗon poti dandudemo de. Gandon ko neɗɗo payodinɗo, oto jaɓe yimɓe ina jana e makko, woni noon koɓe ɓaleɓe walla woɗeɓe. Mi salmini on. sippinde no miɗen ni windi lettere o ko Siré ɓi Alhasan, on woni Siré Hassan Touré e yamirore lamɗo julɓe on Almami Abdoul Qadir Kane. yo Allah weleɓe kamɓe ɗiɗi fof. ceerno Cheikh Moussa heɓɓiti wi oɗo lettere koye defte safal ɓe tawmi ɗum tawi mo woni lettere timmuɗo. on ɗon ɓatake mo Almami Abdoul windirno jungo mum walla mo Almami Abdoul yamirno yo windi tawi Siré Hassan windiri ɗum jungo mum. on ɗon ɓatake hande o mboɗo jogui ɗum to gallam ɗo. ko ni mi yetti Allah lamɗo jo windira nde. noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.